yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi en to Paris e lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jaam Allah wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka hare to Soudan saabima ngeygu e yiilogol kaɓorde e nder leyɗele koddaɗe kono kadi e nder leyɗele Afrique banggue hirnangue ɗum holli cimtol ngol fedde ONG Global Initiative yaltini hande altine nde fedde nde wona laamiyankore holli wonde ko kaɓorde mawɗe woni ko sari e nder Sahel to Niger e to Mali saabu nde hare fuɗɗinde ɓuuri e duuɓi ɗiɗi joni to Mali kam ngakkere carburant tampini sanne ɗum saabima golle leelɗe e alhaali bojjugol maaro to ñono diwal Ségou coggu ko gollirte ko kadi ɓeydima jonte machine ngala kuɓɓam golle dartima hoɗuɓe diwal ngal noddi e ballal laamu Côte d'Ivoire orgal sumgoji ɗi na jokki gila yontere faltinde eɗen hokka konngol candidaɓe tawaɓe ɗi sumgoji hande ko biyeteɗo Jean-Louis Bion RFI fulfulde hokki fandu haala muɗum o arti e ɓooji miijo makko e anniya makko so tawi o heeɓi laamu toon to Côte d'Ivoire o ko goto e tugale fedde PDCI tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi Allah waɗi hande ko altine balɗe nogas lewru sappo ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi yallokken ñalde dow jaam tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde hare to Soudan fuɗɗide gila e lewru nayi ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati saabima ngeyguji e jiilowuru kaɓorɗe kewɗe fewde e leyɗele taariɗe kono kadi to Afrique hirnangue wona konngudiyam ko konnguɗi cimtol fedde nde wona laamiyankore ne wiye ONG Global Initiative yaltinagol hande altine hare nde addi ngeyguji kaɓorɗe ɓurɗe foof mawnude e nder Sahel to Niger e to Mali keɗoɗen Moussa Oumar Bari dille kaɓorɗe to Soudan jalti keeri leydi ndi hare hakkunde konunkoɓe Soudan e konunkoɓe FSR saabima yirlagol kaɓorɗe e dow laabi cuuɗiɗi kewɗi tawi won hen ina ganda to banggue laamu yoga hen gandaka hen banggue goto nawgol ɗe kaɓorɗe no waɗa taw ko e ballal laamuji ɗi ɗum rewata ko e laaɗe wiroje walla lappi konunkoɓe ngam nawde kaɓorɗe ɗe faade Soudan banggue goɗɗo ko jeeyu kaɓorɗe ngo alda e sariya tawi ɗum ɓuuri wawde waddi ko e dow jokkodire cuuɗiɗi wat boniyankoɓe ɓe no kutoro laabi ɓoyɗi tawi ko rewde Darfour funnague Tchad e to worgo Libye jeeriji kaɓorɗe to Tchad to Libye to Niger e to Mali ina kewi kaɓorɗe ha fakiti tawi ko kaɓorɗe ɓurɗe mawnude e hewde doole gure Tchad naje hono Tine Abéché e Adré ina jogui darde fayodinde e ngu jeeygu ngu alda e sariya saabu ko ɓuuri hewde e nawoɓe ɓe ina ndewa e ɗi laabi ngam yottade e nokkuji gurɗi fitinaji ndi keweni jeeyguli kaɓorɗe ina battine no feewi e jeeriji jeeyirɗe kaɓorɗe ɗe wat boniyankoɓe nani tan ɓeydo yajude jokkodire mabɓe